Assalamu alaikum bandiraɓe heɗiɓe. Amin calmina on e inde Allah joom jam on. Jiɗɗo yimɓe fof nana kadi jaɓa lawol peewal ngol o lelnigol. Beele ina mbawa dañdude e makko jam celluɗo ha abada. Amin belti e ko min mbawi artude hande jokkande on yewtere mon lawol peewal. E yewtere men ɓennude he en jangino ko faati e funeɓe ɓe Isaaka dañno hono Esawu e Yakuba. Esawu yawinoma podoje ɗe Allah fodatno tani mum manam Ibrahima. O yeeyi fodde afaagu makko mbele omo heɓa ñamde. Kono Yakuba kañum ina hormino geɗe Allah ɗe no feewi. Kono ɗum waɗanimo wasde sikkitade. Inde makko nde firtata ko puntowo. Hande noon en gandiyima jokkude e tawreta ha jiyen no Allah wayliri Yakuba puntowo o watti Yakuba neɗɗo Allah. E gonga Yakuba ko puntowo wonno. Bindi ɗi ina ndara no funtirno Esawu mawni ko o wujji fodde afaagu mum. Ko ɗum wanno Esawu finnude wi ina waramo. Hono noon nene mabɓe Rebeka noddi Yakuba e sirlu wi ɗum yo dog yaha to Laban kaw mum koɗɗo Haran joɗo toon ha fitina Esawu o natta. Joni noon jangen e deftere lasli he e simore nogas e jeetaɓere nde ha jiyen ko kewno caggal nde Yakuba ummi galle ba mum fay galle kaw mum. Bindi ɗi mbi Yakuba ummi Berseba fay Haran. Haran woni wuro ngo Ibrahima honno nde Allah noddi ɗum nde. O yetti e nokku goto tawi nange muti. O waali ɗon. O ƴetti hayre o afli o leli e on nokku. O hoyɗi. O yi ngabbirgal ina dari e leydi. Cettam mum ina wogo e asaman. Malaikaji Allah ɗi ina ngabba, ɗi ina tello. Jomiraɗo o ina woni to dowto. Wi, ko min woni jomiraɗo, Allah Ibrahima bamma, Allah Isaaka. Leydi ndi leliɗa e dow mum ndi, mami rokke ndi, an e iwdi ma. Iwdi ma wano pundi leydi ni hewde. Ma saro funnange e hirnange, rewo e worgo. Leƴƴi aduna fof ma mbaɗe barke sababunde ma e sababunde iwdi ma. Gondumi ko e ma. Mami reene kala to jahata. Mami artire e nder ndiɗo leydi. Mi woppatama hami waɗa ko podatmami ko. Yakuba fini wi laaɓi jomiraɗo o nani ɗo. Kono min mi andano. O huli o wi koni ko o nokku hulɓini. Ko ɗo tigi woni galle Allah. Ko ɗo woni damal asaman. Yakuba ummi subaka law ƴetti hayre nde aflino nde darni ɗum rufi nebam e dow mayre. O inniri on nokku Betel ko firtata galle Allah. Hono noon en ji no Allah feeñaniri Yakuba e koyɗol fodani ɗum ko fodatno Ibrahima tanum e Isaaka bamum manam wattude e iwdi mum leñol kesol mawgol. Hono noon en ji wonde fodde afaagu nde Yakuba wujjuno e mawnum nde to sakket ɗo Allah rokkimo nde. Yakuba e hoore mum ha dano e wonde bamum leñol kesol ɗo dandowo o foti yaltude ara e aduna he. Kono Allah ko joom yurmede omo rokka ko moƴƴi mo ha dani hen. Ko ɗum waɗi Allah feeñande Yakuba e koyɗol haaldi e mum. Joni noon holko Yakuba yino e koyɗol mum he. Bindi ɗi mbi o yi ngabbirgal ina dari e leydi. Cettam mum ina wogo e asaman. Malaikaji Allah ɗi ina ngabba, ɗi ina tello. E nder koyɗol makko ngol Yakuba yino ko ngabbirgal. Ngabbirgal ngal Yakuba yino ngal ko kawnino ngal juutno ngal no feewi. Ngal tuggi tan ko leydi ha dow asaman. Ngal yettima ni ha ɗo jonde Allah ɗo. Ngal ngabbirgal juutngal hollirta kono Allah yiɗirno Yakuba eno yiɗirno jokkodirde e makko jokkodiral belgal. Te Allah yinno kadi ko holludemo wonde dandowo jogorɗo arde e aduna he ko kañum wonata hakkunde leydi e asaman. Ha joni hewɓe ina miijo mbiya neɗɗo ina wawi ngabbude naata aljanna sababunde golle mum moƴƴe. Kono ko ngabbirgal gotal tan woodi hakkunde Allah e yimɓe ɓe. Enen bani Adama en e golle men moƴƴe en ngala hay feere wotere
waawde ŋabbinde en haa mbaawen hawroyde e Allah. Sababu ɗum ko bakkatuuji men e wasde men waawde welde Allah jom senaare o. Kono Allah kewɗo yurmende o sabu yidde mum mawnde nde jogii e yimɓe he udditanii bani Aadama damal dandoore. Hono noon ŋabbirgal ngal Yakuba yiino e koyɗol ngal ko annama dandoowo mo Allah fodatno nelde e aduna he mbele ina danda bakkodinooɓe ɓe. Dandoowo o wayi kono ŋabbirgal ngal Yakuba yiino hakkunde leydi e asamaan ngal ni. Ko kanko bindi ɗi kaali nde ɗi mbii ngati Allah ko gooto woni hakkunde makko e yimɓe, manam Yeesu almasihu neɗɗo o. Ko kanko sakkii hoore makko ngam sootude yimɓe fof, mbele kala gonɗinɗomo ina waasa halkaade heɓa nguurdam haa abada. Konngol Allah ngol laaɓii cer e ɗum ɗo. Hay gooto waawa yettaade Allah tawi rewaani e dandoowo ceniiɗo mo Allah jippini ummoraade dow asamaan on. Jooni noon jokken e daarol Yakuba ngol haa njiyen ko kewno caggal nde o yettii galle kaw makko. Ina winda e haala Allah he ɗum ɗo: kala ko neɗɗo aawi ko ɗum soñata. En nani naane no Yakuba funtirno mawnum, te ma en jii jooni ne no kaw makko funtirta mo. Kaw makko o wiyeteno ko Laban, neɗɗo kewɗo ƴoƴore. Eɗen janga e Simore 29 bindi ɗi mbi Laban wimo, ko gonga tigi ka ƴiƴe mam. Yakuba woni galle Laban lewru. Laban wi Yakuba, ko gonɗa bandam ko wote hade yobnademi ko ligganiɗami ko. Haalanam ko joɓeteɗa no foti. Laban ina jogino ɓiɓɓe ɗiɗo rewɓe. Afo o wiyete ko Leya, dewɗe heno wiyete ko Rakil. Gite Leya ko korole, kono Rakil kañum ko jom darnde moƴƴo mbaadi. Yakuba yinno ko Rakil. O wi Laban, mami liggane duuɓi 7 mbele mi wawa hebde Rakil, ɓiye debbo tokoso o. Laban wimo, rokkudemamo ɓuranimi rokkudemo goɗɗo. Wonɗo gallam ɗo, Yakuba liggi ɗon duuɓi 7 mbele ina wawa hebde Rakil. Duuɓi ɗi mbayi e makko no balɗe seeɗa ni, hakke e makko yidde Rakil. Caggal ɗum Yakuba wi Laban, liggeyam timmi, rokkam Rakil mi resa ɗum hankadi. Laban rendini yimɓe wuro ngo fof, waɗi cuddungu. Nden hiiri o jaggi Leya, ɓiyi ko debbo mawɗo o. O nawani Yakuba. Yakuba waldi e makko. Nden weeti Yakuba ƴeewi tawi ko Leya, tan wi Laban, holko mbaɗɗami ko? Mate wona ko hami heɓa Rakil ligganiri mami? Holko wonma funtidemi? Laban wimo, wona aadi leydi ndi suddinde miñiraɗo hade afo. Wondu e oɗo ha yontere nde timma. Mamin dokke goɗɗo o sa ligganima min kadi duuɓi 7. Yakuba waɗiri noon. O timmidini yontere nde e Leya. Nde ɗum ɓenni, Laban rokkimo Rakil. Yakuba waldi e Rakil, ko on o ɓurno yidde e Leya. O liggani kadi Laban duuɓi 7 goɗɗi. Hono noon en jii no Laban funtirno Yakuba baɗum. Ko watno ko welano, kono e ko laaɓi ngande wonde Allah walliti Yakuba mbele ko kewno ko ina wawa jibinande Yakuba ko moƴƴi. E ko raɓɓiɗi ngande Yakuba dañino sukaɓe worɓe 12. Kadi o wonino galle kaw makko hakke duuɓi 20. E nder ɗin duuɓi 20, Allah e nder yidde mum waɗi Yakuba e ƴewtidare musde, nehi ɗum, senni hoolare mum no jeygol laabnirta kanŋe ni. Waɗi ñalawma goto, Allah feñtani Yakuba, wi ɗum, ruttu leydi bamma en, ɗo bande en koɗi ɗo, mami wondu e ma. Hono noon Yakuba ummi, eggi kañum e ɓesgu mum fof, ɓe payi leydi Kanaan, leydi ndi Allah fodatno rokkude Ibrahima, Isaaka, Yakuba e uydu maɓɓe kala. Kono nde Yakuba e ɓesgu mum gonno e laawol nde, Allah feeñani Yakuba jamma eno annama neɗɗo ni, sippiri e makko. Keɗe ɗe ko bindi ɗi kaali e Simore 32 he. E nder jamma he, Yakuba ummi, ƴetti rewɓe mum ɗiɗo ɓe e horɓe mum ɗiɗo ɓe, wondude e ɓiɓɓe mum 12 ɓe, taccini ɗumen juude yabbok kañumen e ngalu mum fof. O heddi toon kanko tan gooto. Gorko gooto waali sippirde e makko,
ɗon ha wendogo. Nde gorko o faami wawa libde Yakuba fii ɗum e wulnde asangal ngal furñi. E on saha gorko o wi, woppam mi yaha, sabu fajiri nana seeko. Yakuba heɓɓiti wi, so wona mbarkinɗami mi woppatama jaha. Gorko o namni wi, holno mbiyeteɗa? O jaabi o wi, Yakuba. Gorko o wimo, a wonta wiya Yakuba, mbiyeteɗa hankadi ko Israila, sabu a sippiri e Allah, a sippiri e yimɓe, a fooli. Yakuba namni wi, haalanam holiyan tawde ko noon. Gorko o wi, holko waɗi aɗa namno indam? Caggal ɗum o barkini Yakuba. Yakuba wi, mi yi Allah e gitam, kadi mboɗo wuuri ha joni. Ko ɗum waɗi o inniri o nokku Penuwel, ɗum firti ko yeeso Allah. Ngol darol ko kawningol, kadi ko ngol kewngol nafoore. En ji no Allah feeñaniri Yakuba no annama neɗɗo ni ha sippiri e mum. Ko waɗi Allah sippirde e Yakuba? Sabu Allah yinno ko hollude Yakuba famɗende mum doole ɗo yeeso Allah ɗo. Allah yinno ko andinde Yakuba e wonde bawɗe kala e gandal kala ngummi koto Allah, to Allah tan kañum gooto. Allah ina joganino Yakuba kabaru belɗo, kono barke Allah mo ganduɗa ɓuri welde jippotako e yimɓe sikkoɓe ina mbawi welde Allah sabu golle mumen. Kono e o jamma mo Allah sippiri e makko, Yakuba yi famɗende mum doole e yeeso Allah. E dow ɗum Allah rokki Yakuba inde hesere, hono Israila. Yakuba firti ko puntowo, kono Israila firtata ko cippirɗo e Allah. Ko Israila woni inde leñol kesol ngol Allah fodatno iwdi Ibrahima. Hono no gandirɗen ɗum ni, koye ɓiɓɓe Yakuba 12 ɓe leñol biyetengol hande Israila yalti. Te koye bani Israila en dandowo aduna o ummi, teddungal wodanimo ha abada. Ina wawi woda miijiɗo wiya, holko waɗi Allah suɓade puntowo baɗo no Yakuba ni waɗa ɗum bamum leñol jogorngol addude dandowo o e nder aduna he? Keɗoɗe jaabowol bindi ceniɗi ɗi. Ɗi mbi, kono Allah suɓi ko geɗe aduna puyɗe ɗe ngam hoynude hakkilanteɓe ɓe. O suɓi ko geɗe lefɗe ɗe ngam hoynude cembolinɗe ɗe. O suɓi ko geɗe lese jawniɗe ɗe godani ɗe ngam wattude goɗɗe ɗe mere, mbele hay aade gooto ina wasa wawde farnade e yeeso Allah. Yakuba ko puntowo wonno, kanko e hoore makko o alano feere welde Allah. Hay hunde moƴƴano e makko so wona Yakuba ina gonɗinno haala Allah. Yakuba yawano podoje Allah ɗe. Heɓde barke Allah o ɓuranimo goɗɗum kala ko wawi wonde. Ko ɗum waɗi Allah feeñandemo e barkindemo. Ko ɗum kadi waɗi Allah waylude Yakuba puntowo o watti ɗum Israila neɗɗo Allah o. An noon baɗano Yakuba, mbele a yi e wonde a wawa welde Allah? Heɗo ko bindi ɗi kaali e ɗum. Ɗi mbi, malu wodani heptinɓe e ɓerɗe mumen miskinagal mumen ɓe, ngati ko ɓeen jeyi laamu asaman ngu. Ngati Allah ko dumtiɗo farniɓe, o rokkata moƴƴere makko ko yankiniɓe. Nden noon cakkoɗe les Allah jom sembe o, mbele omo ɓamta on so lajal ngal yonti. Ɗum noon bandiraɓe, amin yetta on sabu keɗogol mon. E jangde men arore, so Allah jaɓi, ma en puɗɗo wittude e darol kawningol paatugol e ɓi Yakuba biyeteɗo Yusufa. Yo moƴƴere Allah won e mon, kadi miltoɗon e konnguli gonɗi e konngol makko, biiɗi, jomiraɗo o yiɗi ko waɗande on moƴƴere, te ummima waɗande on yurmende, sabu jomiraɗo o ko Allah jom peewal, malu wodani kala ɗaminiɗo e makko.